الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما آخر شكون نعلا سبحانه وتعالى allahgannasaabateɗo lagar sirininkeɗo hakuncuka humantonɗa ahibati fillah o jokkiniɗo kamen paaɗi sesahanti yayi lenki beiznillahi taala owa girinɗana hadise tammunɗo tummondi عن ابي هريره نهدي حديث ابي هريره مخا رضي الله عنه اللغن ابي هريره مخا ان رسول الله ننت الا خيفاري صلى الله عليه وسلم اللغن خيفار تل jama laluntun ne, Allah ganna na haifarin kisi, Qaal haifarin ti, laula an a ala ummati farin ti a ga mahaini a ga لعمرتهم فارنتني نعمرني بالسواك تلق جسنده عند كل صلاة سَلِّبِي بسنه متفق عليه بخاري ومسلم يما خجم كي أحبتي في الله كهديث كند خيفار عليه الصلاة والسلام a hagaɗa banganɗoɗa nanti aga mahani aga hotono i ummotonin kamma faren ummotonin ni hiloa ummotoni kuɓe ni ga ha faren qirin ɗen imi aɗo ummotoni kuɓe ni ga ka faren qirinɗn umo ɗigamega te ganakata ummotoni ɓeniyakenni koni ani silamini ekumɓeni gata ka farn hirin ɗn mi a iɗan farentaga mahani aga hotoni unku ummotoni kamma aci yi yamari ni timani bissiwaaki ti lakken jo sindi ho salle beesune bemana salle beesu wahati mutafakun alay wati bukhari aɗa muslim ihilan makagimo hadisa kei Awa gila lafa da kowarrun mani Aani na koyo inan tukkan ba da ni huwa silamin ganta kawanta anna mana anna ta fa halaya salli su wa na gana kinye dirkuta anna mani anna laƙin anna Warni komen gana ni sallin an faki ni Allah gundallen khuna subhanahu wa ta’ala, ham ya mawasiri, an khanin ki ta an gana Allah gundallen subhanahu wa ta’ala, annan alhalan tura ga anna mani surundi a wagini alhala ke mani ani nalla kullagan ni wanki annayilalla kullagana annimana anni laɓandi wanatunanti kambaɗu josaada fuani fokeɓe towanonti waɗanga iti anynni aɗaɓarin ɗenni yenni walakin baraje begaya abarajen koreni masiri allah nenga subhanahu wataala worni kamɓat josaade foane fokeɓe aga rakqel lagannɗini aga laɓandi ni awa allah duganɗini subhanahu wa ta'ala janka kewa koynowo nanti kambat josaadei ana gueli saababu no kuɓeni allahu subhanahuwataala aga dungenemana agani komen kamma itan golleɓe aga yana sababu nga ankenga allah dungayen kitta an hawanta an nan mani annan faratikin galilee wali da ta kai fari a laihis salatu wasalam wahaci su hadisinin di iwamakon kuturna da da hutun a nan gaba mawosirin mughusiri, a izan silaminin kawalatun nan to kai fari a salatu wassalam a niyo don mani a gani ya kai izan waxatisu hammiya kamɓa josadega an na golitay warni anga golitay waxatisu ana xerinattallankianaga naam bolos nukume nugi wuttu isuruni walakin bolos nukuna maxɗaga a sababu ga anga kamɓa josade kawt anga man aga tokkono warni kamɓa josadegakega waxato waxatisu allahya gollinitay amma bolos nukumedi xara kunni wahatini wahati ne ma kasta amin gaghati mai izan ona dirhoto kan bar jusa dai awagin lihi ne beni garka ya suru ga mani ani awa hoton dini a wayi na raka lagana haka awa mani izan wana tunante kambar bar jusa din fasahunta worni laharanahan gayi naha keɓe horen gani an nimmi ha yon kincahan hamani ken hawano hondi waliha towano yogonitti iti kambaɗi jo saɗi iti kome gana daɓari agani salli suwahati iti wajibe hetiɗe walakin allahu subhanahu wa taala awantuganamani agani wajiɓin togaɗo yayi ian almuhim kusuna koyno yata nanti cambardio saade naggolitay anga baraienpo holeng kitta allah nenga subhanahu wa taala awa ñana sababun kakadi angamani anga allah dungeyeng kitta subhanahu wa taala cambar io saaɗenga axanin te ñani waxato waxati soy here here ye digmiro ñogoniya awagel dingiraɓe axani yen talanqotegani kenni kanga xati ani dimmankeɓe anganaiman anga salijiraguene aɗo waxatiɓe anganai salini itan anganamunana calijirage nakamɓal joaɗgutu nalak kegangki ni okeɓe barajengaɓe gani kenmoxo ani anganai salini waxati o waxati sooy angankato nalaelaga na wanki na laɓandi fkeɓamani bman axeriga ɓeganimane allah ga subanahu wataala ixuwane anatu kemmoko hani awagguelle kambadu jo saade digiro kuɓeni komeganta xawanta an nampatataayi kenni kanga xate ani anganaɗi takunu jamande waxatiumbeyi komenganaɗe takunu jamandi hammiya anganani digamuno katta soronnga an na la xemane an nalaɓandi warne kane ganani aga bakkan kella ke kane keɓe gan ta xawa awa ñana sababu nga an nga soron torono mais naa tuxo ewasaxamono iranta imane iranta konnanɗa eɗan almuhim wona diru xoto jaman ndigiraninŋa oni koro si xere hereye an kanɲimmeno kondi sereganañi kanɗi an ɗa an kagor ñaharenga domeya dir koto an nanndir koto yndaɓari ana maka kane buremugominna agani alakendi yaharenkana kem makobanaa aanandir koto ani rakkellaga ana labandi akagudonaaaan amaakane ɓoremgo man arakkea wrni kane burenbakena lakkega k ani hokeɓe aharanparga htiman agan yaa lmmo piludo menaa walkin kai fare alaihilwasalam agoro haragundike haragundi kitisire beyi anna honi walla i kun lo kane bure allini ikomponno kondi igi yakun torono a sigireti minnuno makumeti hauraai akamanamini compikeno ko yaai anamini salonindi kamberanno kondi solonanai takun awakamana sigiretimini naam sigirate ke haramum ten ni walakin harame ke wattal lan kotono ha hadi anganani anga yille no sorontoro no taye idan almuhime ikhwane fare alayhi lsalatuwassalam agaɗo ñamade keɓe kennimani ane kambaɗ josaden mani kentigui tin de aɗo hanundi katta ke ñaaye awagel diŋiro ɓee nitana nakambaljosaɗenŋutuku gakati asiriga nimoxo siri ani ka gakati ani anganai sakka waxatin ɓey aɗo angana gir ken koga waxatim ɓey isan anganai sakka katannga sakka anganakato nalakkengang ke asiri nimoxo siri angana gir xen konkay anna yilladir xotuno akade annamane anna lakkelaga an na labanɗe an nawang ke Na khakadi, a waje liddin wudo ni tana haka da ya a annan lakunga ni wani kanga kanga haka ta'ani dimman kebe an yi magana ta ya nan ta alaƙa kemana Warni serenga wala wala nankuru, a yi ile wani wahata tsarin ganayi dule ga nga wala daƙon ganga wala ga naddala ta hulunan koro a wanya Izan sab ɗirkota an na kamɓat josare utu annalakke kemani an nalakk keuta anna laɓandi walkin koni wana anani kane ɓega bakkira kindi ewira kungankini i dirkotot ira kuna walkin kane ke bakkamina agani honnukudi almuhim allahu alam a honiwakono nan ti akamanganani aga koronpolekeutaaga waridini agaminidini angaɓa allahmaka subhanahuwataala allahu subhanauwataala na ken kane ɓuremani ana adaganɗi bakkaya een almuhim iani awagelli ɗigiro beniya komigan kawantana korosi anganayurono kundigiroi an na yambangentigi awagelli yambangentiguiɗe kenniman agani kambal josada kunɗigironi minnaya agani misiɗundi seɗenganaurono misiɗendi درهوتاموسري ان شو ان تو ان سرندي ان ملل القلق ان من ان لا بندي وسبحانك الله وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته